Assalamu alaikum warahmatullahi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal a siftinde bandiraɓe tan oɗo galle mo garɗen on keɗinamama mo no alkamisa hande ni e yewtere men wiyetede danki gandal e sahade goto e jignaɓe men ruttata teddugal jignaɗo mum tuɗɗiɗo leppi leydi leydi tuɗɗum leppi teddugal hande noon gartuɗen ko wadde ayawo gam yillade nokku o na heedimi a jungo ñaamo Mamadou Samba Gordu gonɗo sababu o mo ganduɗa ñanden e radio he ko kañum kalanno ina heedimi banginano Mamadou Isaga mo wiido mo kala ina heeɗo hakkude men muɗum e yewtere men honde ganduɗa ko danki gandal o ɗo jignaɗo jonwo o Alhaji Alassane Mamadou Djina Mamadou Samba mi hokkuma konngol calmina bandiraɓe yeɓoɓe Piindi TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe fulɓe on jarama on jettama on jurama ko idi foof min kam mi dañi weltare ɓayde Allah addi fartange hakkude men ha Abou Diop mbawi arde ɗo jooɗoɗo ɗena mum ɗo mbaɗɗena mum ko cukalɗena mum ko waddu to banggue rewɓe kamen gandi holkoɓe goytoto hande e ɗiɗo ñalɗi kono oɗo gorkajo minen ko oɗo min duttata jettoru sababu keynogol mum sababu wonde mum hande mawɗo amen sababu payedingol mum gila ɗo waɗateno lampuyel ina waɗa du'aw ha yetti hande ina waɗe wadde ko idi foof anne titode fulɓe nde hande ko an Allah jarama hen a jarama hen teddugal hakkude men ceylagal hakkude men walli kam hen a ɓanti kam hen wadde ko yo Allah jutno ha juuto on jarama bandiraɓe noon Mamadou Isaga ummiɗa ko ha wiido hanki gummiɗa ko Thile gam tawede ñalawma o. Aleykum bandiraɓe mi salminima goto fof inde mum e yettode mum mbeɗa andi noon haalde e yeeso oɗo gorko weeɓata saabu kay janggi haala enen en janggani haala kono ko adi foof min bismimamo ɗo e wuuro mawniraɗo tedduɗo he Alassane Mamadou Djina bisimilla ma a wuuro he e mbeɗa min gandi kadi minen min mbawama yoɓde saabu sonno tawino ko jawdi jeltonɗa wona ga ɓarotoɗa ne wawi ɓaroɗa Gabon walla France kono ko sawruma ndun lappanta pulagu ndun adduma ga bisimilla ma ko adi fof ko heddi ko hen e en calmini bandiraɓe rewɓe ɓe tawɗen ɗo fof e miñiraɓe e waɗiraɓe enen noon en gona haaliyankoɓe kono neɗɗo kala ko wone ɓerde ma yaltinde ɗum ina weeɓi addi ɗo Abou Diop hande ka ƴewde holko woni caɗele pulagu gila gayni yowa ha cippo yowa ha kowowo suudu ha dewmowo guesel muɗum ha cohluɗo remde guesel muɗum ala ko remri gui caɗele fulɓe ko ɗum itte Abou Diop to rewe nder caɗele he rewe mboyeji ha ari ɗo ko ɗum addi ɗum ɗo addani ɗum ɗo ñamde baali addani ɗum ɗo yiilade goɗɗum sonno tawino ko jawdi yeltono ɓarata ko Gabon saabu fuutankoɓe woɓɓe fof yeltoɓe jawdi ɓeni Gabon addi ɗum ɗo ko haɓnade pulago en jetti ɗum hen en bismima ɗum hen ko heddi ko hen eɗen keewi caɗele ƴettowo sawru ayno ene jogui caɗele ƴettowo ɓiɗɗogal ɓiɗo ene jogui caɗele ƴettowo cipporgal cippoyo ene jogui caɗele ina heewi ko min kalde hen hay ƴettowo kosam muɗum nawa e nder jeere ina yeeya ina daña caɗele ɓuurimi musde ɗen caɗele foof noon kokoɓe tawate koɓe jooɗi eɓe jeeya kosam mumen bitteɗo service dixiéme ara ramiso ɗumen heeɓe foof joɗɗina ɗumen yomno ɗumen neɗɗo 600 tun woɗ tun wani o foof kono noon Abou Diop bisimilla ma mbeɗa andi haalde yeeso ma weeɓani kono ko adi fof bisimilla ma min bismimo min beltemi e garal ma ɗo hano feewi adi fof mbeɗa wiyamon bisimilla mo a nder galle he ɓeyda noon haɗe babaɓe jaldema mbeɗen jetta Allah noon mbeɗen jetta kadi joom galle o kala ko woni hen fof ko Allah waɗi kono ko junggo mum rewi sa on gari ɗo tawɗo meɗen mbawi laydu meɗen mbawi yettodir ma taw ko kam mo liggi ɗum kayne ko moƴƴo ko teɗni ko kufɗo leñol ngol ko kufɗo ɓesgu mum mbeɗen mbiya tan yo Allah junno amin heddi ko bisimilla mo no wora he wura ko wora mo bisimilla mo heddi ko kadi hoddeɓe kadi ɓe jarama kamɓen ko welɓe hoddu kala ko min ƴetti ɓe mbaɗa hen jooɗi mumen ko ɗum yaawi ko ɗum leeli fof kamen kamɓe gara tan mbaɗa hen jooɗi mumen hoddiɓe ko seedi ɗen
Seydi en Saydou Bello en Sikori en Oumar Bunen en kamɓe ne koɓe yimɓe moƴƴo kadi hoddiɓe amen kadi jangguelɓe kamɓe ne koɓe moƴƴo kambanaɓe kamɓe ne ɓe jarama kay yimɓe wuro on ñalɗo ɗo no wiyete sukor selɓe layde nder yimɓe weeɓani min mi feera ɗum waɗa bon bule tam han isi noon tan on jarama hande kam yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ kadi teddugal ngal joom wuuro ngo kadi yo Allah wallu ɗum Allah hoyɓinan ɗum donggal mum nga ngar rondi mi yetta kadi ɓeɓe gonduɓe ɗo kurkali ɗi Rugiyat kam woni dewɗo am e Joor ko hen Kumba Cambe ko hen kamen fof mi woppani hay goto koɓe moƴƴuɓe so yi mbeɗa suuriɗo tan mbeɗa jooɗi mbeɗa deeyi wallahi kamɓe pamɗani hen ɓe tinnima ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere heddi ko noon caɗele ɗe noon kurkaɗi yo lay caɗele ɗe mi accadi ɗumen hen yoɓe kalde ko teddugal tan bismade moɗon hollode mon tan on bolongol ngol muusi men min moɗon gaccano hakke yaadu koko muusi kono on jarama yo Allah yoɓ joni noon minen caɗele ɗe men min jiiɗi dañ machine unowo min jiiɗi jangguinowo PULAAR ɗum fo ko hen min jiiɗi courant fo min ciya ɗum dañ woro ngo siya ɗum dañ joni siko Allah waɗi min dañi meɗe min jiiɗi so min liggamani meɗe min jiiɗi Allah ruɗɗumon tedduga ya barke Allah nelaɗo to banggue ndiyam natti saabu no nden heɓe dawno guila weyndogo gartoya jamma beele caɗele ndiyam gussima e diwan he nen ko mawɗum wallahi ko mawɗum nen hay so caɗele ndiyam ɗan ni hen ko kuuraji ɗi tan ane seeɗa seeɗa fof kuura kam daro hayso min dañi hen ɗo woyindu sondage meɗe min jiiɗi woyindu raɓɓuru min kam caɗele ndiyam ustema isi noon kam ko kuuraji ɗin hen gaddi caɗele ɗe seeɗa fof kuura daro wonta kadi kam ma yimɓe jooɗa kuura koppeta ɗum tan Allah jarama an jarama machine ngaji unoji ngala machine ngaji min ngala machine ngaji unoji so min cohli ɗo machine ngel min kaɓɓa saret bam min ɓaaro kam walla min ɓaaro muy toon machine ngaji goni min jiɗi dañ machine unowo min jiɗi dañ tuɗal PULAAR ɗo min jangguen kurkali amen to fo meɗe min ɗum jiɗi tulla mbiyetemi pa jettetemi ko ɓeyta ko ardiɓe kaali ko to banggue rewɓe ɓe mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta tan toon galle o Alassane guila min kodde makko ɗo min koddire makko tan ko jaam e jokkere en ɗam mbiɗa yetta Fanmata Diaba mbiɗa yetta Rugiyata mbiɗa yetta sukaɓe mabɓe ko moƴƴuɓe mbiɗa yetta yimɓeɓe fof mbiɗa yetta Sokhna Ndiaye mbiɗa yetta Mariama Ba mbiɗa yetta bandiraɓe fof e Alassane ko moƴƴo ko belɗo hoddude min guila min kodde makko ɗo ko jaam e jokkere en ɗam min koddire makko ɗo min jiyani hay caɗele goote min mbiya tan yo Allah junno ha juuta yo yaaru yeeso koddugal amen makko noon ne amin mbiya moon tan bisimilla moon Allah jarama on jarama min beltima e gargol moon ɗo Sokhna Ndiaye min de mbiɗa salmina moon dande ɗo sene mbiɗa salmina moon inɗe moon e jettoje moon bisimilla moon kala ko min donkuno hande min dañi Abou Diop hande sakkode kiccili yo Allah fewna ha feewa min do'onima joom wuuro ngo saabu kay waɗi sababu o min jetta Allah miɗen ɗum jetta minen noon miɗen manka kuura miɗen manka machine unowo dal ɗum woni jambata amen joni anani min ngala ndiyam saabu kuura koppi min ngala ndiyam min ngala duɗal PULAAR min jogui duɗal farayse noon eyi min jogui kambo kurkali amen janggoyde ko mawɗum kam isi min ngala PULAAR min ngala machine tawi wona min jakkam min unoyi ɗum tan ɗiɓi won caɗele amen de en tampa ceɗ seeɗa no feewi affaire eggirle affaire jamndeli fof minen hen jogui caɗele no feewi eyyi miɗen hen jogui tampareji no feewi no feewi saabu miɗen jooɗo ha min ganda hoorema min cohla nayyi amen gofo min cohla jamnu nayyi amen min jeeye sac ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗum tawa noon ko ɗum hunde musde no feewi
eyyi kadi meɗen jetti Allah meɗen jetti jiknaɓe min gondi ɗo ɓe tawɗon ɗo meɗen belti kadi garangal mon ɗo min belti kadi e hoddema amen ɓe min calminaɓe ɓe min tawi ɗo eyyi minen noon ina wayno min joguiɗo jingoɓe ha hen heewi feewi saabi min garinɗe ɗo min garno ɗo tan ko yimɓe janno min tawi ɗo wuro ɓe min mbiyete aren en wuro woto min jowɗi ha ɓoye hoddema amen foof gari siko wiyeteɓe Oumar Bunen en siko Mariama en foof gari tawi wadde minen min jeewaka min dañi jingoɓe ha nokku he eyyi ko min jetta Allah noon minen min calmina kadi jiiɗa hoddema amen foof arta kadi ɓe tawti amen ɗo eyyi wadde siko wonti hen han ko ɗum jinggol minen min dañi ɗo jingoɓe wona eyyi min belti han kadi noon a garangal ma eyyi min belti no feewi no wona seeɗa kala no weltare foti meɗen ɗum ɗo jogui min jetta jiknaɓe amen ɓe min gondi ɗo min mofti amen ha min putini ha onon fof mbawɗon ar kadi kawri ɗon hen eyyi ɗum ɗon wassalam la jarama jarjef bisimilla ma dongre he bisimilla ma leste ɗeɗo golle wona politique wona seppira ko mbaala ñam tan nagriti an warñede tan mi feera wat politique mi feera tappil mi feera wat heede ko mbaaloñ kon tan kala ɗo koñ goppima ɗon kadi to Allah noon addema ɗo bisimilla ma a yi wuro ngo honko heewi caɗele duuɓi jeeɗiɗi mbeɗa toro daral mi dañani daral nayyi min coggatɗa min jahga min pengon min coggaba wondi sondage cohlumi métre ji tati garɗo fof ñeɗɗo sa dañi mbuɗu ma codoya soble walla kaani siko min ɗo robiñaji ɗi ko mètre kib 60 min jaɓata koko saɗi ko ɗum woni liste koko saɗi joni noon Allah addema ɗo mamin kalanma caɗele Macky Sall waɗi ko woni pop iso horima amen yotto minen aynaɓe tan wonɓe less leɗɗe min lowa baali ɗi tan tewa hoɗo tewu tan a ɓellere kalis o horima amen yotto hiccanki o samedi garat 1.6 million 50 addama daara wiya ko aynaɓe jeeyi ɗis hay goto yiyani ɗum noon Allah addema darana amen hen kala ɗo ganduɗa meɗa rewa hami adda ɗo odorli ko okkami sondage meɗe hen dari dolam pop wallam hen an noon ko Allah yoɓatma Allah yii min cohli barbaruji ndiyam ene heewi isi barbaruji kowɗa guesa ala ndema ndungu ndema ceeɗu ɗo guila natɗa Jolof o département Log réseau de Linguére réseau de Log ala jeeta guesa ceeɗu ala jeeta guesa ndungu wadde koɓe mayɓe heegue yo Allah addana yoɓe gaddana men barbaruji Macky Sall waɗi ko woni fof yotto worima yotto ala fof ko waɗa hen min cohli ɗo ko sondage e machine unowo e duɗal pulaar aral ɗo woni ɗo tan ko farayse ɓolo minen noon min jiiɗi ko duɗal pulaar balle amen e duɗal he ɗo e Madina Ba e commune kam balle amen e duɗal bisimilla moon so ɗum ɗon yawti meɗen cohli ko min mbima ko fof affaire sondage o pop noon ɓuuri amen tiiɗ sondage métre ji tati yimɓe jarat ko heewani komin jarnat ko heewani somin keɓen sondage o min joɓta mètre kib 60 balka kuppiɗo cag balɗe 12 e si min mbi tan ko men maaya ɓe jogui kilométre uji 7 kilométre uji 6 ɗum ko caɗele mawɗe yo Allah ittan en ɗum joni noon Allah addema dara hen meɗa salmina Mamadou Samb ko kay jeeyi sababu o neɗɗo noon mo yettani Allah yettata sababu ko tinniɗo ko jahƴɗo ko jahƴɗo johɗo noon ñootata ko woni fof Allah jarama on jarama mawɗo Alhaji Alassane Mamadou hol wasi panta e sukaɓe yonta hande o saabu yonta moon onon hanki ɗon ndewno ɗon ɗo ko golli ɗon ko jabɗon salade yawaye huɗade gacce salade wadde gueɗe kantoyirɗe liggade ha daña ha wona hol konngol ngol panta yonta hande o a yii no ɗum wayi heccanki tan ɓe kaali seɗɗo wiyete sammay won kalde ɗo mbotu mum tan hoore heɓa nandir tan hari arani ɗum koko muusi a yiiɗe jonte tan tolniɗe 4 jawtoɗe kurkali mbarodiri diwan Linguére ko heeɓi kurkali 6
ɗum fof ko neyɗi bonndi mbul faale e yarnga e wakkati jaasi yo neɗɗo fini so tawi dañi ko aynoy yo aynoy so dañi ɗo janngoy yo janngoy wasa wakka jaasi walla mbul faale anani kurkali ɓeynal ɓen heen ko yoɓe toppete kaake mum ɓe ndena jawdi mum ɓe ƴeewa nena mawɓe itan ɓe mbanno ɓe etto ɗum ñembu gadda noon amen jangde pulaar min daro o pulaar he beele ma heew hen kombo wakkalide ɗo joni so seeɗa waɗi han mami riw ɗumen he pop mi rondena saalu sikoɓe jottema saalu hay kala mo noddumi ma noto suudu mum ɗo hande so naage muti kala mo noddumi nottako giɗimi wi kala ko miija ɗo ko nafata yo Allah waɗ ɗum kala ko hula ɗo ko bonnata yo Allah haɗ ɗum Allah tan de ko koddeji moƴƴone kay sika ñaawi ƴeewoy sika ahlima asiluma sika heegama ñammin ma alata min mbiya tan ko moƴƴe yo Allah juutnu balɗe mum mbooti mum o yo Allah waɗa hemba barke an kurko garɗo ɗo a ari ɗo poɗɗa ar a ari mo poɗɗa aran o jari ko ɓuri no ko mbaɗɗa ko yo Allah waɗ barke hakkude mon yo Allah ɓoyni ɗon yo Allah nela min de mbiɗ ɗum kala ko gandanɗa hoore ma koddigal de welani kono mide hakkudema jooma hande kam tan ni hanni saabu koko moƴƴi tan laara koko moƴƴi waɗata heddi kono ko Allah tan jogui yo Allah waɗ ko moƴƴi yo Allah juutnu balɗe moƴƴire battane yo Allah yaɓa Allah ɓoyni ɗon mbowtu mum o yo Allah nabi Muhammad noon gonɗen koye wo hawno Oumar Mboyo Ba ɗo e diwan Amali e commune mo Teskere baɗam kaw hawno Oumar Mboyo ko wadde fof calmina bandiraɓe min namnoma ɗo hol caɗele mon ɗo e oɗo diwan. Assalamu aleykum abajo mi salmini on mi bismi on min salmini ɓe garuɗa kamɓe gona hoɓɓe koɓe hoddaɓe wadde bismel mon mi bismi on heddi ko ɗo ene heewi caɗele ɗe waɗi hen ko Mamadou en kaali kono minen ɓemin jogui caɗele ndiyam ɓemin jogui a yii ɗo ete guel garɗa ɗo mbe sikki a noddetake ɗum réseau ɗum ɗo ene famɗi hande ɗo ɗum manki kono minen min ngala ɗum ɓemin manka ndiyam ɓemin manka ko Mamadou en kaali ko foof ko ɗo koko manki ene manki organisé kadi hakkude yimɓeɓe e ɗo ene heewi manka heddi ko hen mi jonnatake hen mbeɗa bismo on to banggue jangde beele no woodi hol sukaɓe janggoyta école arabe walla français walla pulaar beele no woodi eyyi ɗum de abou sika namnimami ɗum mami sufte hen saabu a yi nde hoɗorde nde kuɗmi ɗo ene famɗi mato ɓiɗɗo bolla ko hoɗɗon ɗo kilométre goto hakkude ɗum a forage hunnunomi ɗo ko pour mi janggina bandam en janggina ɗo ñande kuɗmi ɗo mbalke bandam en fof mbi ɗumen gadde kurkani noon mimi waɗi volontaire hoɗde ɗo pour jangginde Allah waɗi mbeɗa janggani hen kurkali ɗi hen goto waɗi hen resir mbuni janggina hedde ɓe jangga ɓoyi mbaɗi hen kurkali mbaɗata guppi kono école o kam wona gorɗo par ce que ma won hekko duuɓi tati mbo jangginani won korko amen baddannoɗo hekko pour beele ma oddenma hen wonnomi anda ɗo tulni kono mo si a janggi eyyi kono min kam ko janggende ɓuuri won haajam jangguinde mi janggani français mi janggani arabe kono min mi ala ɓiɗɗo mbo meeɗani jangde min gonata hen tan a ɓoyne neɗɗo woppan hoore kono min kurkalam fof min anni école ko ɗum firtoɗorde nden kuɗmi ɗo ni to banggue cellal ɓalli beele ina ɗo walla kono galleji pingo ko nandi hen joni ɗo yete en min jogui ɗo yete ɗum ɗo dispensaire mo ɗo Amali kono homo ngakki wonko ngakki hen par ce que tawi hunde kala ko waɗa yornettitake kala baɗaɗo ettitake siko moƴƴi yo so boni ko ɗum tan ko kala ko waɗa dal ɗum yaha rete gueɗe politique ɗum dal woni ko woni ngakki ɗon ngakki donc Amadou hawno Oumar Mboyo hol wasiya panta e bandiraɓe e yonta hono ma en e oɗo saaha hande e saaha faaɗede saaha caɗele saaha ngakkede huuɗo saaha ngakkede ndiyam e yilade faggudu holko mbajotoɗa bandiraɓe konngol panta e mabɓe min de mbajotumi e bandiraɓe hande jamanu foof koko nawlodir ene ƴewdira yo yimɓe gondu ɓe tamadira neɗɗo kadi ala ko wona bandum neɗɗo kadi ƴeewa ko foti ko feew jaggodira bandum en ko feewi neɗɗo fof en ɗum andi ɓe eto fewnu nokku moɓe guyni hay goto arata ɗo fewna ɗum e nokku mumen kala koɓe poti waɗ yoɓe jaggodira he ɗum ɓe mbaɗa ɗum ɓe pewna ɗum goto fof ne andi ko fewata ko eɗen jokki jillu meɗen e région mo Louga e département mo Linguére
en naati commune mo Teskere caggal nde gommiɗen commune Kamba gonɗen ɗo ko e wuro men wiyeten ko Wendu Nammari e denndangal miñiraɓe mawniraɓe suddiɓe kamɓe tawɗen ɗo ko gonga noon en ɗeɓi leelde arde sababude ɗo ne heewi kono en jettiɓen tawi kamɓe fof ɓen ɗo hay goto dillani kala foddeji mbaɗama ɗo Alaji Mamma noon min mi wawa ɗum yobde saabu guidiɗo yiddema jawdi mum e haaju mum e hammu mum wona wawa ɗum yobde kala nde jiimi gummiɗo e oɗo diwan Alaji Mamma Samba oɗo haalantunomi oɗo gorko no wayi yiddema ni e kala saha ina tengtinanami ɗum ko beelemma yetta ɗo e galle makko o yeeso suddiɓe sukaɓe mi samnodira e makko Alaji Mamma Samba guurɗo gonɗo sababu o musidagal teddugal gila hanki ha wonti enɗam e mbawa haalde anne so Allah na wima kala mo ganduɗa ina foti yottinede ɗum e le an wona nelaɗo ka garɗo lijjitte ko lijjitta ko yo Allah wallum hen ɗo e ngoɗo wuro Wendu Nammari elle dillatɗo tan gaynaka ndema remaka ɗo awa awaka ɗo goɗɗum liggaka ɗo dillatɗo tan aynaka gaynaka kala ko neɗɗo dañi ɗo dañi ɗum ko e nder gaynaka te gaynaka ko heko loyi no feewi nokku noon tawi dillata ɗon ko meccal gotal kala ko neɗɗo dañi ɗon koye hengal ɗum daña te ina loyi kadi gueɗe hengal toppitaka walloɗe jaajani no feewi ko caɗele addata puram yeeru ɗo hina woɗɗi ndiyam o Alaji Mamma wimi joni ko kaake mumen joloynoɗo ha joni ɗe gartani walla sukaɓe woneɓe garani ha joni aɗa andi ɗum ko caɗele eɓe jogui caɗele ndiyam hano feewi saabu tawi jatan 15 kilométre walla 10 kilométre dora arde robigne gona ɗon hedde waktuji 5 walla 6 aɗa daari ɗum ɗon ko caɗele ɗum koye goo caɗele gueɗel ɗimmel ngel ɗo ina woɗɗi dispensaire ɓe ngala ɗo ɗoɓe cafri gueɗel tatɓel ngel ɓe ngala ɗo école ina heewi caɗele gonɗe ɗo e kadi hunde nde ganduɗa ko hende tan wooda ina foti toppitede wooda ko jomum en balla rewɓe wonɓe ɗo ɓe hay debbo goto ɓuranoɓe wonde sagataɓe kono koɓe liggori ala sonno tawi no forage ina ɗo hande ma won hen dawɓe to gaynak kono ma won hen dawɓe to guese ɓe daña forage ɓe daña guese mumen ɓe doosa teeɗe ɓe doosa hen ɓe jitto hen koye mumen walla isinaji kosam mbaɗe ɗo so neɗɗo ɓiiri naggel mum dañaɗo yeeyi daña kayne ko soodi ko jaajaɓe ɓe jiiɗi ko kono ɗum fof ala ɗo e nder ladde he wonande nde gaynaka kono ɗo saabu hay dara ko gaynaka waɗana ɗo ɗo gonɗen han tawi wona kala ko aɗa ɗo sohla juuroyoto ɗum noon haɗani koye caɗele jeeya an saɗa safro yo juuroyot saɗa yarnoya juuroyot saɗa duggoya juuroyot saɗa janggoye école juuroyot duɗal pulaar ala ɗo goɗɗum ala ɗo woyde ala ɗo caɗele ɓurani ɗum hande mbeɗa min belti komin jima ko Abou Diouf kala ɗo weltare nde hayɗe amen sinno ko ñawbu hande min maayo saabu no min beltori mbeɗa min tampino saabu ɗum minen sek neɗɗo dawi ɗo o seer artat ɗo tan ko futu yogol ngol fof ɓuuri amin lor mbeɗa min lori min ngala ndiyam kam min ngala ɗum min jarnata min mbatta komin loreɓe tan so sarteji tan min gon cohloñ amin dari tan ko dow sarteji mbeɗa min jiiɗi e on ballo amin hen kadi minen kala ɗo Macky Sall ƴetti elle ko minen goni puram yiiru wonko wayɗi noon ha heewi kono noon ɗumenen ɗum yottaki amin min jiiɗi wallo amin hen tawde ko ɗum an wawi amin ɗum toon yettinoy ko an tan min mbawi ɗum haala joni noon ko haalteno ko hen foof mbeɗa andi Mamadou Issa ko haali ɗum mayn minne mi jokkata hen seeɗa tan kono haali hen ko ɓuuri ko heewi joni min jiiɗi ballon amin min dañ ɗo min janggin min dañ ɗo min jarni min dañ no min jooɗori min pofto saabu minen guela min ñandi tan cosaan ha joni minen kam ko dogudu tan min goni Abou Diouf a jarama wonɗen ɗo koye Wendu Ɓokki e galle alhaji jignaɗo men alhaji kaaliɗo guurɗo ba e joom wuro ngo yo duusugo juut e bandiraɓe sehlaɓe en tawi ɗo o dendagal pulaagu ina fotti ɗo e joni o en dokkat mo ganduɗa kañum woni hono Samba Kalidou guurɗo ba woda ko haali hen hade men yettade mawɗo Alhaji Abou Diouf mi salminima mi juurimam
en wa en minen oɗon ñalama han min beltima no feewi sabi ko ɗum weltare ma woni fof ɗo ñal Allah waɗi min nanatnoma tan ha Allah waɗi hande ñalli ɗo hande weeni ɓurki a tawi homin gonde jiknaɗo amen ɗoɗo homin gurde mum ha mawni amen Mamadou oɗo kala façon ɓe dogi mbeɗa sikki koɓe mbatti koɗo dogde hande caɗele amen ɗe ɗum ɓadema han duuɓi nogas homin hoɓe doga hoɓe jiilo ko wayen hen ndiyam en ha gueɗe mbawi noon sabi minen gueloñade min ciftori ɗo gueloñade min ciftori haɗoɗo min jarata en wayen ɗo minen min dañani ɗo ndegata min koɗɗo tan min ɗo gondino jawdi sabi ɗo min goni hande ɗo weeni ɓurki mbeɗa sikki homin ɗo jogui ma won ujunnaji 6 naggen orɗo e caɗele amen maɗ ɗo ma won ujunnaji 6 mbawlo en ɗo ma won 300 guiɗi en ɗo ma won 6 mabba ɓe sikkin ɗo oro beyi ɗiɗi ma ɗum wonoy to cenɗe amen ɗo wona funnaki wona hirnaki wona rew wona worgo sabi min hande o ñalama ko daji dawrumi nani luuɓi ɗo woto hen fof mo addunami guiɗi wotoji 3 woto hen fof mo luuɓi ɗo nani inami adduna ndiyam ujunnaji 4 tottumen sabi caɗele ndiyam te ɗo min goyni hande daji he ɗo ko min ɗo keeɓo maayi hande ɗon ko o ñalama wadde firti minen kam guilñade min mbaɗi ɗo tan wonde homin dawa homin jokkodira waɗa maire yamma yo ñalama min mbaddemu fodde won duuɓi nogas ni kay komin mum mbadda politique kono minen kam min jiyani hen haydara min jiyani wirkere min jiyani machine uno min jiyani ndiyam min jiyani école minen ɓuuri ko famde sa ƴeewi Abou Diop taari ndi ɗo ala fo ɗo coyniɗa hoyni tan ɗum dari wiye ɗum ɗo ummi tan ko dokkal minen komin rokka min jiya tawi ummima tan saddarema kala coyniɗa wongo banggue firnage hirnage rewa worgo ala ɗo mbawɗa soyne Abou Diop nde ɗo wiye ko ɗum ɗo ɗum ummi ko jongo lawma win ɓokkinaɓe dokka ala minen min dañani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alaji Abou ko idi foof min beltima hande e garal ma ɗo meɗen mbiye bisimilla ma e nokku he komo ɗum ɗi ko foof siko tawi mi dañi hande hay sinno ko neɗɗo goto tan bawɗumi wallu e woytare ɗom ko won caɗele gonɗe ɗe ɗo e ɗom ko gonka ko ɗo e ko woni ko ɗo e ko tardi ko wima ko gonga wallahi sa yalti ɗo kala ko jiiɗa ɗo koko nagge ɗo waɗi ɗo walla ko mawɗo ɗo waɗi ɗo kono ko gowurnama waɗi ɗo kam ala min jiyarani ɗum guite amen min peera ɗum yi si Allah waɗi jaam hawnaki aduna koko waklitoy to foof ma waklito hono ko caɗele mawɗi goni ɗo ko ɓuuri ɗo won noon ko caɗele ndiyam heddi koɗo gonɗa e eno gonirɗa wasatano Allah waɗirma ɗon ɓayde ko Allah jogima neɗɗo jogaki hoorema kadi minen somin keeɓima min mbima min goni ɗo min tawi ɗo min jeeyama ɗo kono bokkude nde ɗo kam ina mankiri amen ha mbeɗen cikkito mbar minen ko ɗo min jeeya haqqe no ɗum heewiri caɗele hakke no caɗele ɗe mbayi was huccede hakke no caɗele ɗe mbayi was wallede kono si tawi ɗo a ari an a yiiri yitere ma gila hanke ha joni ko enen gonde oto to probléme réseau a yi ko 0 probléme ndiyam ko 0 jumaji gokkirteɗi mi juulɗa a dañata wadde kala ko mbawɗa waɗ so ndiyam ala kam haydara ko wawi wot joni noon chef de village o nani ɓeɗo sukaɓe Allah ko moƴƴoɓe tawama kono wonɓe tawaka saabu ɓe mbawa ñallinde ɓe jarnayi ɓe jeehi amali ɓe jeehi maayo to beeli keddorɗi ndiyam saabu fottotinoyde kaake andude joni so jeelanoyaki kaake mumen ndiyam kaake tasat Allah jarama on jarama ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko jinɗomi hen weddade totten chef de village o ko onon fulɓe mbiyata haaliyankoɓe mbiyata konngol ñaƴata ko hunde ko joomum haala ka fof ko goota hayso gooto e mon tan haalino ene yona saabi ɗum kalɗon ko gandal noon jignaɗo allahji kaaliɗo goɗɗo ba a heeɗima ko ɓesguma ngu haali an kadi ɓuuri laaɓede saabu an jibiniɓe an hecciɓe ɓuriɓe jokkodere ɓuriɓe andude holko ɓeeta ko haala ko bismillah auzubillahi min seytani rajim bisimillahi rahmani rahim an Abou Diop min jetti Allah nuga ɗum min jetti bisimilla ma ɗo nokku he nokku o wuro ngo ko wuro ma jeyal ngal ko jeyal ma
minen noon hande o ñalawma ko wuro ngo sinci ko ɗo han ko duuɓi 60 ɗum ɗum sinci ɗo o sewa jibini babu amin addi amin ɗo ma heddi duuɓi 60 han win ɓukki min jeyani ɗo haydara mi waɗeno ɗo mbaar jangguinowo école ujunnaji 10 ɓe fof bersi am boni ɗo somi ummi meɗa mam wawi hollumo yani firti ɗum ko min ngala ndiya balki boni gandumi ɗo somin gaddi ɗo jangguinowo wonta ndiyam ala mbaaro boni eyyi minen ɗo ɓulel kilométre uji 10 mbol 15 wurgalel ndoranaɗe 16 ganeni yel 13 wiide kam haalaka joni noon ɓuyɗo amen seeɗa ɓalla tan seeɗa koto wiyete Bobra kilométre uji 9 ɗum woni ɗo ɓalli ummoto ko ɗo ina ya Bobral wuro ngo tan ko jogui ko tan de ko jeeya wiin ɓukki fami o temeɗɗe ɗiɗi guiɗi en ɗo dawa ɓayde ko wiin ɓukki wiya haalani noon hoddiɓe amen temeɗɗe ɗiɗi kam en dawa guure amen amma nan joni hoɗi nder so Allah jaaɓi hoɗi downi Bobra minen de meɗe min cohli ndiya haɗi amen dan gueɗe keɗe tan ko min ngala ndiya mi torinoma ndiyam ha jaakurmi ko kalanmami ko isi Allah siwa addu haɗa andi mi hollema ɗum duuɓi ɗi sa timen mi andu ko foti wona a yimi mara mum mais min nodda nder jammo ñalawma isi Allah gasnayi min yeeya kuccirmi mum hunduko min kaalidi sohlumi kalami ɗum ha ɗon jarani neli odorlik on ari min kalami ɗum ha gasi winde ha gasi odorlik o fayi noddini ɗum wi min totti ministre ma min kaali wimi so Allah jaaɓi minum Allah des jaaɓi ene yaawi ha noon ha fasiwa gas minen noon ndiyam kam tawi wonko kewi e ladde woɗɗum ɗi woɗɓe tampani minen de min goni koɗo wonno idan caɗele ɗo min gonno ha an ɗon min goni saabu ɗo waɗi so a sik tawi renaki so boyi tan guiri pani tan dottoɗen cosaan wiyeteno cudde kurkali mon woto ɗom ko wata sa renaki ɗum meɗe sikki ha fa ɗum ɗo heddidi saabu guiriji pana bamɗe gosi ɗi bamɗe kili ɗum kam a kilométre uji ɗimi haalnema noɗi poti ɓalli amen ɗo tan gandum tan en ɓalli ɗo Bobral kilométre uji 9 ɗi ƴeewa siko neɗɗo wasi ɗo sellu sareede haɓateno min jaaha ɓuuli joni boom Allah waɗi kurkali ɗi gaddi wotoji ɗum nafi amen mbool walla ɓuuli a nani mbimami ko hakkude o mbool e ɓuulel ɗum foti mais min cohli ɗo jangganirde haɗi amen dan jangganirde tan ko batti ndiyam juma haɗi amen ɗum dañi tan ko batti ndiyam dossier ji ɗum mbimami école ine cartable am fof ɗin Linguére wallahi cartable ngal dossier ji ɗiɗin ɗo dossier ji ndiyam ɗam ɗim ɗo dossier ji école kol ina Linguére e si noon sownimi tan ko ndiyam ɗam heeli ɓernda so wonano sonno ndiyam wonno ɗo tawa noon ɗum mbimami dañama isi ndiyam noon dañaka mais min dekki Allah nulaɗi mo jooɗi meɗe min mo dekki jongo an Abou Diop e walla de ma meɗe dekki Allah nulaɗi mo jooɗi meɗama dekki ya wallir saabu Allah kala damal ngal ganduɗa ballira amen saabu Allah e ɓeɓe gonduɗa e ɓeɓe jakorɗa anni joni noon kurkali amen ɗiɗo Mamadou Sambo enen del meɗe yetti Allah meɗe ɗum yetti kay woni ɗo han mawɗo ɓeɗo kurkali ɗum ɗo fof ko mbowta e saɗele ndiyam de ina wiino ɓukki dow yo less ina wiino ɓukki jemma ina wiino ɓukki ñalawma joni noon min dekki Allah noon jooɗi meɗen min dekki jooɗi Abou Diop kala ko ganduɗa haɗa wawi eko suuɗi eko wirni saɗele ndiyam kam en ɗo somin dañani ndiyam min mbawa ɗo dañ école min mbawa ɗo ay wotirde ɗo bil saretaɓe amen min gohoroyto walla min ƴetta wutoji min gohtoy deka ɗo foti dañ wotirde temeɗɗe ɗiɗi kartal en ɗo haɗiɓe hen sufta tan sika dañani wotirde joni beele notoyɗa tan haɗa walla yimɓe woɗɓe ɗum ina wayno min balla tan ko woɗɓe min ballani koye amen meɗe min usta doole amen so tawi en han ko ɗo wotirde woni ala fof ko min koriɗo ɗon isi joni ummade ɗo haɗanawa daaba walla ƴetta wutoji anna balloyta tan guure janani isi wallani hoorema
ɗum de en ɗo ɗe caɗele pop tunga fu gasi caɗele ndiyam ina wiit ɓukki 60 ndungu miɗen miɗɗo nden hitande amayil uddit babu amen addi amen ɗo 60 nden babu amen dayi wal addi amen wiit ɓukki ɓeɗɗo hay hen goto jibinaka ha Allah waɗi mi jibinama ɗo o ka gadduɗo mon ɗo jibina jogino manira beteɗo Abdoulaye Farik ɗo jibina on maayi kañum heddi ɗo fof ko ɗo jibina wen ɓukki aɗani ɗum ɓooyi 60 ndungu min jiyani haydara gandumi tan ena ɗo ko daral ngal no ujunaji 70 min bersi en gayi ha wersi 70 ujunere noon joom mbawi daña dara ngal tandi gandumi sa yalti meɗam ngal wawi sowni 70 kas minen bersiri jooɗi amen ngal tandi gandumi haɗa wawi yaltu coynoɗam mbiya ɗum de wen ɓukki dañino est ce que heddi mbaɗa école firtema firti mbokɗom ko kala ko dañatno ɗo ko yakarano ɗo sikki tawi wona ndiyam ari ala ko min payi ɗo wawdani men min ɗum ɗi jemma men min ɗum ɗi ñalaw men min dekki Allah noon jooɗi ya wallir amen kalana laamu o ganda caɗele idanɗe ha minen kam ko hay min koy wiyete ko yoɓe kurkali amen coddi wotomaji ɗon suyoy dogi ay hande guiri 6 mi noddama ɗo joni e ɗin paani hakkude ɗo bobral 6 noddama ɗin paani nde ɗi garat ko dañi wona 6 mi noddama joni e ɗin paani noon mawɗo jignaɗo alhaji Kalidou goɗɗo Ba mawɗo o wendu ɓokki ɗo e diwan amali he a jarama haala ma nanama famama taskama en jettide dendagal tawaɓe foof so Allah lamɗo jaaɓima en gata darade hen fodde nde poɗɗen wadde a siftinde bandiraɓe koye jillu mo ganduɗa en puɗɗima ɗum e nder région mo Louga e département mo Linguére addi en ɗo e wendu ɓokki en keɗima ko haala ko jewɗe ma jokku o so tawi Allahu lamɗo jaaɓi on jarama caméra ko Mansour Sow Thiat Abou Samba Diop so alirde nde ko ɗo ka tan ha lawa gongol so Allahu lamɗo jaaɓi